yamnde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu woto fawi en to Rabat leydi Maroc. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jam Allah wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko altine nogas e ɗiɗi e lewru sappo e ɗiɗi ɓuuri hitaɗe ujunaji ɗi nogas e joyyi yo Allah hokke ñallude dow jaam ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi Coupe d'Afrique des Nations leydi Maroc hitaɗe ujunaji ɗi nogas e joyyi udditina mbiyen fuɗɗima hanki ngal jiɗɗal natiri e ngo folotiro no moƴƴiri hanki kikire Maroc fooli Comore loggi ɗiɗi e ɓolum fijo ngo weeli stade Moulay Abdallah to Rabat heewi ngo fijo ko ɗo ha sappo e jeetati lewru go ɓuuri hitaɗe ujunaji ɗi nogas e jeegom e Bamako lamorde Mali jaɓɓoto hande altine kawral hooreɓe dental leyɗele Sahel AES kawral ngal balɗe ɗiɗi fanare nde woni yewtude golleji gaɗaɗi kañum e ɗaɓɓude peeje kese e ɓamtare ɗe leyɗele Sahel gonduɗe e rafi ndenago fuɗɗude hande en gartande kabaruji ɓurɗi mantinade e nder o hitaɗe ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi heddi e mayre nambiyen ko balɗe jeetati hoto mo yaadi hen hande koto Guinée Bissau paɗen sikke ala ko samminere laamu Umaru Sisoko e Mballo ɓuri toon lollude laamu ngu nana e juuɗe biyeteɗo Hortan Intaha o du ko général e Mballo nana to leydi biyetedi Maroc bisimilla moon. هي المغرب تشرق منه الشمس أفقه tedduɓe en paami paɗen koto leydi Maroc gonɗen koye Coupe d'Afrique des Nations caggal kew uddital forotiro kan Maroc hitande ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom kawral aranal ngal fijama hanki to dinguiral Moulay Abdallah ngal Rabat hakkudere Maroc jaati jattiki forotiro ngo e leydi biyetedi Comore ko walda e bettere ko Maroc naɓe ɓe pooli ngal kawral loggi ɗiɗi e kowal namide ɓolum kono fijoɓe Comore naɓe ɓe kersani saabu ɓe tampini barode Maroc ɗe sanne umminaɗo men toon to Maroc Oumar Mamadou Sow ina artanede ngal kawral keɗoɗen. Assalamu alaikum al Maghreb. No fadirano ni kew uddital ngal yewana hay seeɗa ɗum waɗi ko e tawtoredi Prince Moulay El Hassan on ko dono lamɗo Maroc Mohamed VI gueɗi fina tawa kolliramo ɗon filto moltoji miijaɗi cañaɗi ha bili dardi yadude e gaaci eno dikka ƴellitoji pini leydi Maroc ɗum ko e yeeso Gianni Infantino hoorejo FIFA kame Patrice Motsepe ha e hohoɓe lata ballon heptinaɓe e windere nde yimoɓe mawɓe kadi andaɓe daɗi mumen nanamo toon ko ɓadi filmaji 45 ko ɓuuri 70 ujunere bani adama arnoɓe tawtorede oɗo kewo udditirɗo daari ko laaɓa ko ni woni leydi Maroc notimo podoji mum uddital ngal yuɓɓinama kawre ɗe ma jokku ha ñande 17 lewru go ɓuuri ujunere ɗiɗi e nogas e jeegom toni kadi kewo uddal ma yuɓɓima Oumar Mamadou Sow ɗo e Rabat leydi